Mauritanie ɗo e Nouakchott felliti daranade haɓade oɗo nyaw biyeteɗo coronavirus e bangeji ɗi kala hono ministre de l'intérieur yaltini message mo ganduɗa ko kollitgol population leydi ndi moni kala nde wattata hakkille mum e kuule baɗaɗe ɗe heure o tuggi 16h 17h 18h ɗiɗo heure uji eɓe kadi neɗɗo foof yirlade hono no wowruno ni bangeji ɗi foof e nder Nouakchott e ɓene caaki kamɓe garde en ngam wadde ramas kuptidinɗo e wallude population e nguɗo nyaw wiyetengu coronavirus ko yahata e 25 milliard uguya waɗama hen ngam haɓorade nguɗo nyaw ɗo noon e Nouakchott so 16 yoni bandiraɓe dawnoɓe golleji mumen foof jiita ko ina jaylo ina pemti galleji mumen ina heewi ɗoftiɓe ngal ɗon kuugal ɗo e nder Nouakchott oɗo Kalifour ko Kalifour mo 6 no jiiroton bandiraɓe ina kotira ni koni tigi woni ko woni ɗo e nder leydi Mauritanie ngam haɓade coronavirus e oɗo tolno ñalawma hande o ñalawma alkamisa 26 lewru ndu Mboyo ina yara e kawuji tati yimɓe tato wonduɓe hen mbiyen e oɗo tolno noon ala no mbatten so wona jokkodiren e Aliou Diallo mo sukaɓe Gounass wawa addude yiyandu mum e oɗo rafu e ko noon tan eɗen mbiya kadi dennagal julɓe mbattu hakkillaji koye mumen no feewi no feewi sabu nde tawno so gañoma ari sawdimama oya hetti yesso oya hetti caggal aɗa foti yurdade ko gonɗa e dow mum kala saaha Ousmane Banne yiyande mum sertani ɗon haysa sabu Gounass wona fo e kuuɓal bon eɗen gari ɗo tan justement taw haalde coronavirus rafi tampinɗo aduna joni o bon en fait bref la fi ham yo neɗɗo tinno toppito laaɓal toppito kadi gandanɗa hoore maɗa duuyuji ñaago Allah ñaagoɗen Allah yo Allah rumtanen rafi o yo Allah neɗɗo heeƴe mum ko jaam sin ko hewɓe canki ko uddi kaaba haɗida ka wiɓe holnaki wona hulde reedu rento rafi yawnaki saabu dole men ne pamɗi ɗo en tontaki dame écologie gartira ko yimɓe kijjina corona ko bonne wadde rento ndentina hoto heydu har dilli terɗe coftina ko heddi ko ko wakkilare ɗum ko Allah halfina katini nguli ɓandu maɗa yawno noddu ƴeewe so ɓedde walla ɓandu musi virus on e sifore so fangu neɗɗo inna udda yawno doge heɓɓite e salminali ɓucodirde virus on e heɓire so dente so ɓitte ne yawi sororaba ne yawi rafi corona ne ɓeyito ne reɓa ne andi adunaru ndu joɗo galle nde ƴasa yalti a naati soɗoy cuuɗo laaɓa wona saragonam meɗo wonam rento covid-19 annene tentude kalfinade